Assalamu aleykum, salamu aleykum, chers amis internautes, yeeɓooɓe Ayaw Pindi TV, on calminaama e mbaadi kuftidindi. Ko on noon kadi on manaama e jettooɗe, on ñaagaama yaafuya nde ɗo yontere yawtunde. En dañaano fartaŋŋe waawde arde fiilande on nde ɗo yeewtere nde ngannduɗaa hiiroriinde fannge coftal ɓalli wiyeteende Bowal Sport. On paami mataw koye golle galle o tan wonano, ko ɗum ɗo saabino en dañaano arde e nde ɗo yeewtere yawtunde ngam ardande on nden ɗon yeewtere nde ngannduɗaa ko yeewtere nde cuɓiɗon, cuɓanɗon koye mooɗon. Nden yeewtere wiyeteende Bowal Sport. Hannde noon kadi en ngarti e mbaadi kesiri e nden ɗo yeewtere nde ngannduɗaa kañum woni Bowal Sport. Ma en kaal tigi rigi ko yowiti e ngannduɗaa kañum woni actualité sportif kewɗo e nder semaine o, woni semaine jawtuɗo. Ma en ngar heen no haanirta ni. Ko adii kala eɗen njaada e yeewtere nde on mo ngowɗen yaadude e kala e sahaa e nden yeewtere wiyeteende Bowal Sport, on woni El Hadj Abbas Sarr. El Hadj, mi salminiima. Mi salmitiima, musidɗo tedduɗo, mi salmitiima, Djiby Dieng. Mi salmini également denndaangal yeeɓiyankooɓe Pindi TV, haa teeŋti noon e oɗo émission biyeteeɗo Bowal Sport. Caggal kay nde njettuɗen Allah, en juulat e Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, e salminde e jaarnaade, e salminde également tous les sportifs. Vraiment hollude ɓe kadi en ngarti e kattanɗe Joomiraaɗo moƴƴo men woni Teno, ngam vraiment fiilande ɓe ngol ɗo lefol biyeteengol Bowal Sport. E ko noon tigi, ngol lefol biyeteengol Bowal Sport, yeewtere nde ane soomi toɓɓe hannde mbiyen, toɓɓere meɗen ko wootere walla toɓɓe ɗe ko ɗiɗi, kono kayre fof ɗe njaltaani e nder toɓɓere nde wootere, sabu ɗum kalten ko alhaali fugu koyngel woni football. Ma en ngartu noon e ngal ɗon pottal ngal ngannduɗaa équipe nationale mo leydi Sénégal waɗi ɗum ñande aljuma nde. Ngal pottal ko yowiti e ɗaftondiral kawgel africankowel hitaande 2025, jogor waɗde toon to leydi Maroc. Eɗen nganndi leydi Sénégal kañum huccondirino e on ɗon kippu mo ngannduɗaa kañum woni kippu mo leydi Malawi toon to dingiral Maître Abdoulaye Wade to Diamniadio. Ngal ɗon pottal Sénégal wattindiima foolde on ɗon kippu mo ngannduɗaa kañum woni kippu mo leydi Malawi loggi 4 e ndiga. Kono ɗum ko eɗen nganndi o ɗon mo ngannduɗaa kañum woni gonnoɗo ɗo e kebloowo kippu ngenndiijo mo leydi Sénégal, on woni Aliou Cissé. Caggal nde o itta e golle makko, ko goɗɗo lomtiimo, tawa ko adjoint makko, on woni Pape Thiaw, ko kam tigi lomti o mo ngannduɗaa kañum woni Aliou Cissé e dow ngardiingu kippu ngenndiijo mo leydi Sénégal. Kono ɗum ko ma en ngartu e on ɗon rôle mo ngannduɗaa Iliman Ndiaye joui ɗum e ngal ɗon pottal fof, ma en ngartu heen. Kono ɗum ko ma en ngartu e nawetaanuuji toon to Fouta e Gumbaɗo, won quelques résultats ji ngannduɗaa ma El Hadj Abbas Sarr aran en. Ko heen noon kadi enen aussi won résultats ji ngannduɗaa kadi toon to zone mo Kanel, ma en ngartu heen tigi rigi haa teeŋti kadi on ɗon final mo ngannduɗaa heen tijjaa ñande samedi nde, final coupe MJK. Ɗum ɗon fof ma en ngartu heen no haanirta ni. El Hadj Abbas Sarr, ko adii kala ngal ɗon pottal ngal ngannduɗaa leydi Sénégal, kippu ngenndiijo mo leydi Sénégal waɗi ɗum ñande aljuma nde, hakkunde maɓɓe on ɗon kippu biyeteeɗo leydi Malawi. Pottital ngal ngannduɗaa premier mi-temps o, Sénégal heɓi heen occasion ngaji keewɗi, mais ko loggol gootol dañi markude e premier mi-temps o. Caggal nde ɓe ngarti, o mo ngannduɗaa kañum woni Pape Thiaw d'abord, kebloowo kippu ngenndi keso, kebloowo kippu keso ngenndiijo mo leydi Sénégal. Holno njiiruɗaa nde ɗon darnde ngannduɗaa o daroriima ɗum e ngal ɗo pottal ngannduɗaa kañum wonno baptême makko du feu? Eyyi, d'abord ko adii fof, il faut ko mbaɗen rendre hommage, un vibrant hommage à oɗo mo ngannduɗaa ma ko kañum wonno keblannooɗo tigi rigi équipe nationale mo Sénégal, woni Aliou Cissé. Vraiment kala Sénégalnaajo so Allah tawi tan ka vraiment sportif, aɗa foti wiyde Aliou Cissé a jaaraama. Heddo noon en kaalino ɗo hade makko itteede, mbinɗen e wonde sindu ko enen ngonnoo e place makko, en mbaɗatno démissionné. Parce que duuɓi 9 e nokku sa woni heen, moƴƴi vraiment ko anne change a, ngoppa yimɓe woɓɓe njogoo chance, hesɓe ngara, vraiment ngadda ko hesɗi, mbele waɗa ɗumen. Ko ɗum woni ko nganndanɗaa hoore ma yalti e match oɗo mo ngannduɗaa hoore ma, caggal kay kanko ndo itta e on ɗon ngardiingu ngun ɗon. Caggal majjum en njii résultat jaltuɗo e oɗo match jawtuɗo contre Malawi. En njii darnde Pape Thiaw, mais également en njii filñe terrain nde ngannduɗaa hoore ma joueur uji équipe ɓe, vraiment eɓe ɗumini, eɓe ngonnoo ko à l'aise. C'est comme si e keɓe hiiɗanooɓe walla keɓe ɓittanooɓe. Mais sa yii e nder match o, a yiyat ne ɓe pilñitiri, ne ɓe, ils étaient à l'aise nde ɓe jouat nde. Vraiment ɗum waɗi ɓe dokkiri kala ko ngannduɗaa hoore ma ko ɗum ɗon wonnoo e maɓɓe. Et finalement ɓe dañi waawde vraiment loggude ɗin ɗon but uji. Hay so tawi, comme par exemple premier mi-temps no mbiɗa ni, eɓe mbaɗi peine pour vraiment malgré occasion ngaji ɗi ɓe dañoo ko demi camp ɓe mbaɗi équipe Malawi o, ɓe koli ɗumen ɗum ɗo fof, kono noon finalement ko ɓe ndonku yittude le chemin des buts. Mais caggal majjum noon deuxième mi-temps o kam vraiment ko ɗon tigi ɓe njiiti laawol ngol. Mbeɗa joginoo njorto moƴƴo so hojomaji ɓeydinooma seeɗa, ene wawi hay cinquième but no wawno dañede, ha sixième but aussi. So tawi jorto moƴƴo joganoma, hono mi-temps, so temps o so ɓeydunoma, cinquième but ne wawi nadde ha ko sixième but, pourquoi pas même sixième but. Mais e ngal ɗon pottital, El Hadj Abbas Sarr, hono mbiruɗa joni ni, mbaɗen rendre hommage à o mo ganduɗa kañum Aliou Cissé, mo ganduɗa kañum wonno keblo kippu ngenndi ñum leydi Sénégal. Mais El Hadj, min ɗon mbaɗi dartoɗen hen seeɗa. Certes que gonga Aliou Cissé ala ko waɗani équipe nationale mo leydi Sénégal. Mais de façon dont no ittirani, min to banggue hooram en tant que sportif, vraiment, en ɗeɓi wasde yodde, mboɗo ɗeɓi wasde yodnade ɗum. Non, hay joueur uji équipe nationale, kañum en jonnaki ɗum. Ala jonni ɗum, même fédération football sénégalaise yonnaki ɗum. C'est-à-dire que ko fotano wayde honda noon, no wawno yodde. Ayi, malgré kanko, mi haalino ɗo, mbimi émission men batniɗo, mbimi, min sunno min wonno place Aliou Cissé, mi waɗa démissionné. Ayi, kanko yettinomi nokku, o fonno tan e waɗde démissionné, o woppa. Par ce que so waɗani démissionné, ko guitteteɗo. Ko guitteteɗo. Dans tous les cas de figure, ko guitteteɗo. Ɓe ɓe ceni waɗde renouveler contrat o. Eyyi, ɓe ɓayde ɓe celi waɗan mo renouveler contrat o. Mais noon, kanko o famano ɗum ɗon, caggal majjum waji ɓe guittimi. No guittirmi ni, très sincèrement, ala, min de, min, ene wawi taw wonno Sénégalais ji yonniɓe ɗum, mais min mi yonnaki ɗum. Bon, certes, no ittirani, yimɓe fof, ala attente o ko goto wonno. Yimɓe fof, enen fof, vraiment, yidde nde wonno ko Aliou Cissé yo hokkir goɗɗo, yo ya goɗɗo ara. Kono noon, la façon dont holno no waɗira limogé ni, vraiment, enen fof en jonnaki ɗum. Min de, min personnellement, mi yonnaki ɗum. Par ce que pourquoi mbimi mi yonnaki ɗum? 9 ans ɗi ganduɗa hoore ma Aliou Cissé nena haɓano ɗum pour équipe nationale mo leydi Sénégal. 9 ans ɗi ganduɗa hoore ma o wawi wadde battre, manam, construire une équipe mo ganduɗa hande ko équipe, une équipe compétitive. Hande eɗen mbawi wiide quoi qu'il arrive, mais garɗo o, so tawi ko Pape Thiaw heddoto, walla tawi ko goɗɗo addoyte, o wawa ittude ɗiɗo cadre ɗi ganduɗa hankkadi Aliou Cissé, ngal ɓalal ngal ganduɗa Aliou Cissé mahi ngal. Mais wawa tan ko tumdade ɓalal ngal wawa jokkude. Ali, an, Djiby, mais dendagal joueur uji gonɗi ɗon ko Aliou Cissé addi, en commençant par le gardien. Aliou Cissé yeehi lokkutoyi ɗum. Fof kay ko wonno ko défense hande, Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly ko Aliou Cissé yeehi lokkude ɗumen. Idriss Gana Gueye. Idriss Gana Gueye. Fof, kamɓe fof, presque pratiquement. Fof ngari koye, ngari kay jimani makko. Jimani makko. Donc ko ɗum équipe cadre mawɗum woni, non, autant pour moi, Ali, autant pour moi, Idriss Gana Gueye ne wonno ɗo avant makko arde. Avant, voilà. Non, Idriss ko nayejo quoi. Voilà, Idriss Gana Gueye ne wonno ɗo avant comme, avant, kono noon hande sa ƴeewi hewɓe nan ɗo hande, surtout ma les binationaux. Hande nden Sénégal jono problème binationaux. Eɗen nde wonno e binationaux, ndewel mum, ndewel mum, ndewel mum, ndewel mum ha tampen. Donc, mais kanko, Aliou Cissé, so waɗimo convoqué lawol gotol, sa sali men rek. Mais c'est-à-dire qu'il a négocié. Par ce que omo jogui objectif. Il a, kanko, omo anduno comment négocier avec les jeunes, comment parler avec eux, ha o wawa ɗuminde. So tawi an o namdimama, a holliti a ɗuminen, par ce que o holliti, sa ƴeewi hande, mi mbeɗa heewi haalde ɗum, mbimi hande sukaku men hande ngu, ko hande ɓuuri jogade amour e football. Yidde nde. E hande yidde nde ɗumini. Donc yidde nde no wayni labde, e no mbayi ɗum yidde ni, ɗum saabi kamɓe kala ɗo ɓe mbaɗa, ɓe dokkata résultat. So wonti joueur o tefoyte, itte caggal leydi, tefe ñaage, tefe ñaage ha adde, so addama ɗo ne kadi ko foti ko wadde ko, par ce que a joga amour patrie o, joga ɗum. Ko ɗum saabi kanko à chaque fois o waɗa basé e ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ko yiɗɓe d'abord, yiɗɓe Sénégal, yiɗɓe leydi mumen d'abord. Sabu so ƴeewi sur le cas de Abdou Diallo, so ƴeewi sur le cas de woɗɓe, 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 ko Aliou Cissé o rewrama noon, o waɗi feere ha ɓen ɓe gaari. Donc noon wadde enen en mbaɗamo rendre hommage e ɗiɗon, on ɗon service mo ganduɗa o waɗi ɗum rendre. Et par son président, président de la fédération. Ils vont leur rendre un hommage vibrant. C'est ce qui est normal. Vraiment, yimɓe fof ma mbaɗ ganda ko reconnaissance mbo jogui envers Aliou Cissé. Malgré sa ƴeewi, hay so tawi comme par exemple fayuji ɗo waɗa ɗi fof, sa ƴeewi hande équipe nationale Sénégal ɗo yetti ɗo, e ko dañi ko, ko Allah noon caggal, Allah noon kanko. Ah, par ce que à peu près, hedde 93 et quelques matchs, ɗi ganduɗa hoore ma ɗi presque ko sa ƴeewi défaite aji makko 13 défaites. 13, 12 défaites, hein, 12 walla 13, 13. Bon, entre 12 et 13. Je pense que c'est 12 défaites. A faami? 12 défaites, tout, voilà. Pendant 9 ans. Pendant 9 ans. Ah, ɗum hay, a dañi wadde qualifié équipe ɗum hay Barça, laabi ɗiɗi mondial. Ɗum hay Barça waɗa, hay Barça a waɗi qualifié équipe o laabi ɗiɗi mondial. A ƴetti Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique. A woni finaliste quatre fois. Quatre fois. Hein? Bon, finaliste Coupe d'Afrique, a fiti, ganduɗa, trois, bon, trois, a fiti deux finales Coupe d'Afrique des Nations. A ƴetti goto. A ƴetti goto. Vraiment, ɗum ko parcours mo ganduɗa, ko parcours remarquable. Mi yiyani, mi yiyani, mi yiyani, mi yiyani, mi yiyani, mi yiyani, mi yiyani vraiment caɗele ɗo ganduɗa hoore ma. Nene makko. Kadi heddo noon kam ko sa neɗɗo, sa duumima e nokku, ene moƴƴi changement waɗa. Kadi Aliou ko quelqu'un mo ganduɗa hoore ma, ko quelqu'un qui assume ses responsabilités. Et il est respecté. Kala ko wawi wonde, wonde à quoi qu'il arrive, Aliou ko quelqu'un mo ganduɗa hoore ma on waɗa assumer ses responsabilités. Kala ko wawi hen kewde kadi omo jaɓa kadi waɗa assumer ɗon responsabilité makko. Donc noon te rutti kadi ko muñowo. Par ce que won Sénégalais ji wonatno. Hande so tawi enen en jii équipe nationale Sénégal, walla boom Sénégal tan dirno, sa ɗojji tan a ƴettete. Mais kanko fof wata ɗum supporté, wata encaissé. Ko ɗum woni ko mbimi, ko quelqu'un qui assume sa responsabilité. Kala ko wawi wonde, à quoi qu'il arrive, kanko on waɗa assumer responsabilité makko. Hay so tawi woni équipe o, manam quelques jours, aɗa yiya équipe o, ça ne va pas. Mais kanko hoore makko, o yaltata, o hollira tigi rigi, kanko on waɗi assumer ko ganduɗa hoore makko, kanko waɗi ɗum. Donc, hélas, en mbawata waɗde focalisé tan e Aliou Cissé. Ko ɗon mbaɗen profité, mbaɗen mo rendre on, oɗon vibrant hommage mo ganduɗa hoore ma, kanko Aliou Cissé, e ɗiɗon 9 ans ɗi ganduɗa o waɗi ɗum e dow gardingu kippu ngendijo mo leydi Sénégal. Kadi e ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa hoore ma taw ko golle pattam lamiji ɗe ganduɗa o waɗi ɗum e dow gardingu on ɗon kippu mo leydi Sénégal. Sénégal fof nena renda, ene rettomo ngal ɗon teddungal, kanko o mo ganduɗa kañum woni Aliou Cissé. E ɗen ɗon golle pattam lamiji ɗe ganduɗa o waɗini ɗum e kippu ngendi mo leydi Sénégal ha tengti kadi e ko ganduɗa hoore ma kañum woni on ɗon étoile gadiɗo mo ganduɗa hande histoire majjata mayata, ko kanko woni coach gadiɗo hokkude Sénégal on ɗon woni étoile muɗum gadiɗo e on ɗon Coupe d'Afrique des Nations. Ɗum ne kadi ko hunde nde ganduɗa hoore ma majjata mayata. Hélas, en ɓosat, garten ha joni e ngal ɗon pottal ngal ganduɗa waɗino hakkude leydi Sénégal e leydi Malawi toon to stade Abdoulaye Wade. On ɗon ɗon mbirumami ni, holno jiiruɗa natgol mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw e dow banc équipe nationale mo leydi Sénégal, woni premier makko match. Holno jiiɗa, beele ɗum waɗimo convaincre, wonma convaincre, walla wonko jiiɗa goɗɗum ko ganduɗa hoore ma ne foti hen o changé? Oui, min mbiyanmi kene waɗimi convaincre. Aɗa andi, Pape Thiaw, déjà ko ɗon e équipe nationale wonno. Kanko o woni cukku Aliou Cissé. Adjoint, caggal nde Teddy Pré, oɗo yeehi, kanko ari lomti oɗo. D'accord, o lomti. En tout cas, dans tous les cas de figure, sam welama mi wiya, hay Aliou Cissé ko wonno ko ɗon, o dusindiri muɗum, par ce que yimɓe gandunomo tan e équipe nationale wonno. Match goto, ɓe gondi match goto en tant que adjoint, ko avant komo ɗum nin. Deux matchs ni, deux matchs en tant que adjoint, avant komo Aliou Cissé kene itte. Ok. Donc, jiɗmi wi tan, ko kanko Pape Thiaw. Pape Thiaw. O waɗi résultat. Ñande hen o waɗi résultat. Min ɓuri ko weldemi hen tan, résultat match o, no waɗiri ɗum ni, ko c'est comme si joueur ɓe, won ko hiiɗede joguino. Eɓe jogui wellitare. Eɓe jogui wellitare. Eyyi, bon, maintenant, est-ce que ko kanko nani nden ɗon wellitare hakkillaji sukaɓe, walla ko sukaɓe hol ko intention joguino, ko envie yidde fiide? En tout cas, pour min, cabbotomi wawdemo juge no fewi, ko second match oɗo garo, ko nden e match men oɗo garo janggo. Hen jiɗimi vraiment etade ƴewde beele ma en ñawmo, ƴeewen ganden exactement holɗo tolni, beele il a vraiment les qualités, walla holko ɗumen. Kono kam ko laaɓi ko, o rokki un bon résultat mo ganduɗa hoore ma vraiment, sukaɓe ene belliti, te sukaɓe kala no belliti mbaɗat résultat. Quatre buts avec quatre buteurs différents. Ouais. Kala nde ɓe belliti, ɓe mbaɗat résultat. Pape Gueye, Pape Gueye avec son très beau but. Voilà, milieu terrain, Sadio, bi makko no wayi yodde. Sadio Mané, bi mo ganduɗa hoore ma kañum ne, Boulaye Dia, kadi qui a marqué, voilà, Boulaye Dia mo ganduɗa waɗi marqué retour muɗum en équipe nationale, caggal nde ratno ɗiɗon potiti ɗiɗi. Boulaye Dia arti, kañum kadi holliri hoore muɗum tigi rigi. Et on aussi, quelque chose qu'on doit fêter. Min Boulaye Dia, Boulaye Dia, mi haali ɗum ɗo, mbimi e wonde mi yiyani hande Boulaye Dia e forme mbo jogui o. Attaquant ɓurɗo mo wonde en forme. Eyyi, hande forme mbo jogui o. E vraiment, o fotani woppede caggal, surtout équipe nationale Sénégal. Bon, e ɗum e ko yawti ko, won ko ɓe dallodiri, woni fédération, won ko dallodiri, wonde sa yi Boulaye Dia wonno convoqué pottal contre Burkina Faso e contre Burundi, wonde Boulaye Dia ko change no club. Ɓoole ko change no club noon, Aliou Cissé waɗi préféré hokkude mo, o heddo toon to club makko pour o wawa wadde, o wawa fewnitade, o wawa jooɗade, o wawa wadde bien installé e on ɗon club. E caggal ɗin ɗon information ji kemnen, ko ɗum noon saabino ɗeɗo pottiɗe ɗiɗi, ɗe ganduɗa kañum mbaɗino, o ganduɗa kañum Boulaye Dia noddono. Mais neɗɗo yahata guerre woppa arme mum. Ah, mais c'est normal aussi. Guerre, ay saɗa oɗo, an Djiby. Saɗa yaha guerre, sa woppi arme ma Sénégal a fiyete. Yimɓe ko kulma, kulma fof, soɓe gandi guerre, soɓe gandi aɗa guerre, a addani arme ma, ɓe piyete. Ɓe nattat hulde ma. Ɓe nattat hulde ma. Mais Boulaye, c'est un attaquant hors pair. Hande kam, hande équipe nationale. Jammaji. Ƴeew min, ay ñande nata, ay ñande oɗo min, ñande namdi ɓe mbi e wonde omon e liste o. Mbimi yo Pape Thiaw nanum. Hade mi gasnude Pape Thiaw nanima. Ay no Pape Thiaw nanima. Wallahi, même pas quelques minutes, il a marqué son but. O naat tan après quelques minutes après. Parce que c'est un buteur. Kanko ko ɗum o tagira, o fewndira. Hay sa yi forme makko, c'est un grand finisseur. Ko finisseur, so heɓi confiance, mo heɓi confiance tan, mo foti heɓde o tan, o waɗat ko foti waɗde ko. Donc on jii kadi omo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson, mo ganduɗa ça fait des matchs, des matchs. Il a fallu ko fada 17e match makko en équipe nationale, o fuɗɗo markude. Kadi on ɗon but important mo ganduɗa o marki ɗum ko ɗo e Dakar, woni toon to Diamniadio. E ngal ɗon potel, holno jiiɗa kadi on ɗon prestation kadi mo ganduɗa, Elimane, e oɗo mo ganduɗa kadi Nicolas Jackson waɗi ɗum, vraiment kadi o waɗi un bon match. C'est un ouf de soulagement. Parce que ay neɗɗo, so tawi aɗa yakare hunde, a faami, aɗa fada e hunde, a ronki waɗ ɗum, so ɓooyi seeɗa, seeɗa, an e hoore ma waɗa découragé. Mais ƴeew, il va reprendre forme. Ay, oɗo but mo nani, oɗo but mo nani. Hankadi ɓeydima rokkudemo confiance. Kadi wonko andi wonko wawi, wonko manquenomo. Wonko manquenomo en club Chelsea, omo waɗa de feu et flamme. Omo marque, omo joue, omo jeeya des meilleurs buteurs de Chelsea e début de saison toon to Angleterre. Mais ce qui le manquait, ko quelque chose manquenomo, woni on ɗon but en équipe nationale. En mbawi wiide hankadi so o waɗi libéré. O waɗi libéré. Ay, enen joni. Ɗum woni ko mbiyatmi ko, mbimi enen. On a, bon, en fait, ɗum waɗi tout le temps a wawata wasde yejjidde Aliou Cissé. Il a construit une très bonne équipe. Ɗum kam hay goto yeddata. Des très bons joueurs. Ɓe gandanɗa hoore maɓɓe kala ɗo poti ɗo daari, ko résultat jaltina. Kadi o addi stabilité e nder équipe o. Oui. A nanta des querelles ɗi ganduɗa hoore ma nden aɗa nanno problème aji hakkude joueur, entraîneur, hakkude joueur e dirigeant ji. Mais Aliou gila o ari, hay sino waɗi problème, mais problème wona problème mo ganduɗa hoore ma jaltowo bo walla ha yimɓe fof keeɓa hen, yimɓe wona yewtude. Aɗa andi problème interne. Ɗum woni kala, ɗum woni ko reeni équipe. C'est-à-dire ko yimɓe mbawa wondude taw mbaddata. Kono so mbaddi yo lawƴu ɗum gasa. Ça se lave en famille, quoi. Et aussi, rôle, nouveau rôle, noon mbirten ɗum, nouveau rôle de Elimane Ndiaye en tant que meneur de jeu, numéro 10. Holno jiiruɗa on ɗon Elimane Ndiaye? Eyyi, aɗa andi Elimane Ndiaye, il a donné des résultats. Il a toujours donné des résultats ni. Mais sa ƴeewi oɗo match, no joueur ni, c'est comme si ɗum woni ko mbiyatnomi, ko mbimi, joueur ɓe, c'est comme si keɓe heɓɓe liberté kesso. Électron libre mo ganduɗa to bella fof. Ƴeew, an andi no, c'est-à-dire que, ayi wonɗo tolnoɗa. So tawi aɗa yiɗi foftinde joueur ma, a rokkat yimɓe responsabilité. Mais wonɗo tolnoɗa, so wimam, Djiby, ɗo tan katta. Ha ɗo. Oto yewtu ɗo. Mais eyyi. Mi yi, mbiɗa yiɗi yewtude kono oui, somi yawti, possibilité wawde yewtude. Somi yawti min jaggatmi haqqilam ko somi yawti ene wawi waɗe sanctionné. Somi yawti ene wawi. Somi yawti ene wawi so hunde boni mi ɗumini. Mais sa wiyama champ libre. Kadi, sa wiyama champ libre, ƴeew ko ɗo poɗɗa joude. Kono champ libre. Mais toi en tête que ni kala ko fewani ɗo ko an boni. Ko an boni. Mais aussi, so tawi a ƴeewi oɗo armada offensif mo Aliou Cissé, mo, autant pour moi, Pape Thiaw fawi. Sa ƴeewi tan e milieu de terrain o, fawde omo ganduɗa kañum woni Pape Gueye, mbadda hen e Lamine Camara. Pawa Pape Gueye, mbadda hen Lamine Camara. Attaque, eɗen mbawi wiide Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Nicolas Jackson en attaque. Elimane Ndiaye mo ganduɗa hoore ma oɗo ko électron libre, ko noon woni mbawɗen wiide ɗum. To belɗa foof yaha. O joue comme un meneur de jeu, comme un numéro 10. Donc, ma hollere ni, kanko o mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw, on ɗon jour, omo yinno markude, omo yinno biwuji, non seulement ko omo yinno biwuji, mais omo yinno kadi gagnade kadi plus que ko Eyyi, aɗa andi, c'est très normal, parce que kanko, c'est très normal, hanki wonno ɗum ɗo tan, wonno kanko fonno wonde hanki e match makko on ɗon. Ko objectif goto, fiidi. Fiidi walla joɗade. Mais il a préféré gagner. E hay so tawi kanko une titularisation makko soit wonde officiel. Parce que ko intérimaire. Eyyi, soit wonde officiel. Mais quand même, il a donné un résultat mo ganduɗa hoore ma ene wawi rokkude confiance fédération e état o. Mbaɗanamo signé un contrat. Eyyi, so tawi o waɗi les résultats, comme mo ganduɗa kañum Emerse Faé, entraîneur équipe guindejo mo leydi Côte d'Ivoire no wonno ni, on ɗon, pourquoi pas. Aɗa andi, Emerse Faé, kañum ko, c'est-à-dire que c'était vraiment ko wuro ngo, ko leydi ndi fof sohluno coupe o. Caggal kay nde ɓe piya match uji maɓɓe bonɗi ɗi, haa ɓe ɓamti. Hankadi ko leydi ndi sohli coupe o. Donc hankadi ɓe mbaɗi woni une motivation, c'est-à-dire ɗum woni ay équipe moƴƴi, ene moƴƴi waɗa suudir ƴeew. Ma en ngar heen, mbe sikki, hein, les supporters, tout le monde, so tawi waɗi suuɗe rek, jetto heen jooni. Ma en jetto heen jooni. Hélas, holno Sénégal foti waɗirde, abordé match muɗum janngo o, vu que match mo ngannduɗaa ɓe poti ɗum ko à l'extérieur. Ɓe ngummiima ɗo, d'ailleurs, même hanki ɓe njettiima toon to ngannduɗaa ko toon to Malawi, to poti fettidde e équipe ngenndiijo mo leydi Malawi. Holno Sénégal foti waɗde abordé on ɗon match? Et aussi, eɗen nganndi Sénégal nana woni sous pression, sabu ɗum l'équipe de Burkina Faso kañum déjà waɗi qualifié caggal victoire muɗum hanki contre le Burundi, 2 buts à 0. Déjà, Burkina avec 10 points, Burkina kañum waɗi déjà qualifié. À quoi qu'il arrive, Burkina, ɓe hay gooto waawata heftade mo, wona Burundi, wona Malawi, hay gooto ɓe waawata heftade mo to bannge point ngaji haa waawa waɗde. À quoi qu'il arrive kam, Burkina Faso ene waawi wonde, le pire des cas, ene waawi waɗde terminé meilleur à la deuxième place. Donc, Sénégal gonɗo e on ɗon sous pression, holno Sénégal foti waawde waɗirde abordé on ɗon match? Gagné. Gagné. E on, eɗen nganndi ko gagné, mais holno poti naatirde e match o? Eyyi, non, mbimi ko comme ay match maɓɓe mbiɓe joue contre Malawi ɗo to. Ko on match tan ɓe mbaɗat livré. Match mbaɗo noon ɓe mbaɗat livré. Yoɓe dokke liberté totale. Ɓe ngara sur le terrain, ɓe jogo confiance, ɓe ngannda l'objectif c'est de qualifier l'équipe. Goonga, ils ont 7 points. Mais pour ɓe ngona en assurance, yoɓe njiɗo 3 points. 3 points, ɓe keɓa 10 3 points, ɓe keɓa 10 points. Après, jooni ɓe mbaɗa ɓe ngona waɗde négocier yiɗade place. Première place, première place. Ok. D'ailleurs, donc, waɗde noon, c'est un spécialiste qui parle. L'essentiel, kanko o holliti ko 3 points ɗi rek mbaɗi essentiel. Que kala no waawi artude, ene waawi victoire, no waawi waade, kala no waawi siflaade, yoɓe marku, yoɓe dañ 3 points. Surtout aussi, ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni ɓe Burundi, ko nani recours. Bien sûr. Ko nani recours contre muɗum Sénégal. Parce que o recours o soit taw yaltu. Soit ñaawede. Donc noon, waɗde il faudra que Sénégal ɓeydo waɗde assumé, ɓeydo tinnude hoore muɗum e ngal ɗo pottal janngo, fiya ɗum, taw kadi ko victoire, maanaam victoire laaɓtuɗo. Kadi eso kadi waɗde soigné goal average muɗum, sabu ɗum, ha Burkina hannde ene jogii plus 7. Sénégal ene jogii plus 5. So tawi Sénégal fii, ko kamɓe e Sénégal potata point ngaji, potata point ngaji, goto maɓɓe fof ma jogo 10 points. Mais so tawi Sénégal waɗi soigné goal average muɗum, ma Sénégal waaw dañde fartaŋŋe, voilà, wontude première place. Ko adii ngal ɗon pottal ngal ngannduɗaa ma waɗ e lewru faandu daraade ndu, woni lewru novembre, toon to Ouagadougou, ko adii pottal dutal ngal hakkunde leydi Sénégal e leydi Burundi ene wona ɗo e Dakar, laamorgo ngo. El Hadj Abbas Sarr, a ɗeɓino jofaade heen seeɗa to njiɗnomi arde, on ɗon rupture mo ngannduɗaa ene teska oɗo sahaa jooni hakkunde les supporters de l'équipe nationale du Sénégal e ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni équipe o. Holko cikkuɗaa woni saɗeende nde? Leydi ndi muusi. Leydi ndi ko leydi ndi muusi. Mais hay so a gila leydi ndi suwa muus kay, maro yiyanomo yimɓe manki. Ko leydi oɗo, ko leydi ndi muusi. Ƴeew, ay Sénégal, alaa ɓurɗo ɓe yiɗde équipe nationale Sénégal. Sene fet, hay so piyete, maɓe ngar. Hay so ɓe piye, eɓe ngoyo, maɓe ngar. Mais est-ce que mbele wona défaite contre Côte d'Ivoire o, mbele wona kañum rewi ɗon addi nde ɗo woɗɗitaade hakkunde supporter uji ɗi? Non, je dirais pas oui, mais je dirais simplement que leydi ndi metti. Parce que sa yiɗi yaade, alaa moyen no jarɗa. Vraiment, vraiment, ene muusi. Sa yiɗi yaade, alaa, hay, mais oɗo match, ɗiɗo match uji ɓennuɗi, oɗo match ɓennuɗo contre Malawi. Mais le billet était à 1000 francs. Mais yimɓe njahaani. Yimɓe njahaani. Mais aussi, vraiment, vraiment, sa yiɗi yaade, alaa. Stade o to woni to, stade o to woni to ene lobbini, stade o to woni to ene lobbini. Il faudra que aussi so ko waynani so waɗi, ɓe mbaɗa en disposition. Te les terres étaient en panne aussi. Way, mi nani o, e on saha, terre o dogani ko hoppaani. Voilà. E bon, donc, pour an déplace ɗa njaha toon, ça demande un moyen. Hay so tawi passe o ko 1000 francs, mais jooni moyen mo mbatta o pour mbawa yoɓ taxi en ha jettoɗa walla joɓa car ha jettoɗa. Bon, so match o gasi heure mbo gasata o, holno gardirta? Mi yiɗa waɗde publicité, mi yiɗa waɗde publicité, mi yiɗa haalde haala gollorde nde mboɗo publicité. Mais ɗin ɗon otoji ɗi ɓe ƴettanno, aɓe nawa yimɓe ko wayno Gammu en, Mawlude en, ko wayno Maggal Touba en, ko wayno kono, ko wayno, ko wayno. Mbele ɗin ɗon otoji kadi so ko woydani so yalti, ɓe pota yaltinde otoji, ɓe mbaɗa ɗum dans les points ɗi ngannduɗaa, secteur aji ɗi ngannduɗaa, ma mbiya yimɓe kala jiɗɗo yaade waɗa supporter équipe nationale leydi Sénégal, ar e oɗo point, oto bus uji nani nawma ha toon ko temps, ko temps. C'est-à-dire que aɗa anndi hannde, quoi qu'on dise, saɗa waɗa indexé rek, mbatta indexé ko l'État du Sénégal. Parce que hannde équipe nationale Sénégal, quel que soit alpha, ko addata ko, ene fotanno jarande équipe État o. So tawi en dañi un match si important, jaranaɓe ni wadde billetji e bisuji nawa yimɓe. Mais hélas, ɗum ɗon ko rôle fédération. Wadde communiqué yimɓe ha yimɓe ganda tigi rigi Sénégal min jogui match. Ɗum ɗon ko rôle fédération, wona rôle État. Ala, non, attends, non, c'est-à-dire que la fédération, elle est sous la tutelle de l'État. Même si la Woni ke ƴeew, ay fédération woni ken jimani État. Même si la fédération est sous la tutelle de l'État, fédération ene foti ko ganduɗa hoore ma ɗum ɗo ɓe potani fadde ha État ara waɗanaɓe ɗum. Kamɓe poti waɗde ɗum. A famani, a famani, ko ɓe donki noon. Mais communication kay mbawa waɗde ɗum koye maɓɓe. Mais an hol mbiɗo match Malawi Sénégal, won Sénégalais mo tinani ɗum. Malawi Sénégal so wona RTS ala to ɗum watte publicité e téléji goɗɗi. Mais on rupture hoɗo waɗi, on rupture hombo waɗi? Mais normal, ce qui est normal, ce qui est normal, hélas, ce qui est normal, la Fédération sénégalaise de football, elle est là pour tout le monde. Non, moi, je ne dis pas. Presse aji ɗi fof nden ɗo, so tawi ɓe mbaɗi communiqué pour yidde hollirde yimɓe Sénégal nene fette, ce qui est normal, ah, ce qui est normal, Sénégal ne fette. Ko match ko fotindani, match capital éliminatoire Coupe d'Afrique walla éliminatoire Coupe du Monde, a poti wadde ɓe mbaɗa de publicité ji maɓɓe, ɓe nawa e média ji fof. An a tinani match o? Mais hasum tini match o, wonɓe ganda tinani match o, hélas. Non, holɓen? Wonɓe ganda nene fof ngolomi timani match o. Attends, an a tini match o? Wonɓe ganda yo. An a tini match o, te a yahani? Match janngo, match janngo, wonɓe tinani ɗum? Non, won, bien sûr. Match janngo, wonɓe tinani ɗum? Match men oɗo nde yawti nde tan, on a publié le match. Mais match janngo, wonɓe tinani ɗum? Ala, mais oɗo match, non, non, hélas, ɗon kam mi yata e ma. Non, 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 hélas, ɗon kam mi yata. Wona, non, non, non. Wona hunde fof ƴette fof e État. Fédération wonirɗo en ko pour ɗum ɗon. Kamɓe so tawi mbaɗani rôle maɓɓe ko poti waɗde ko wiyete mbaɗani rôle maɓɓe, hélas. Pas compris, c'est-à-dire que min mi fawani État o parce que mbiɗa waɗa indexé État o. Mbimi, État o a un rôle, un très grand rôle à jouer. Ayi, ayi, mais ɗum ɗo wona rôle État? Si, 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 mais c'est que hande sa wi fédération, la fédération, elle est sous la tutelle de l'État. Mais fédération hande, fédération ene waɗi indépendant, ene jogui moyen mum pour wawde wadde. Sa wadde hay hunde taw ministre des sports yamirani. Mais ko fewti ko, mais yoɓe mbaɗ ha ministre des sports salo. Yoɓe mbaɗ publicité ji maɓɓe, ɓe nawa, ɓe mbaɗa communiqué, ɓe nawa ha ministre salo. Ayi rupture gonɗo hakkude fédération e ɗum. Ayi rupture o, ayi rupture o. Ɗum jiiɗa. Ayi rupture gonɗo hakkude fédération e ɗum de. Ɗum jiiɗa. Ayi rupture gonɗo. Non, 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 mais Djiby, il faut Non, hélas, hélas, oto nawden ko jiiɗa. Oto nawden ko jiiɗa. Wona question. Ay, yoɓe mbaɗ annonce uji maɓɓe, ɓe nawa ɗum to foti nawede ha ministère wiya ɗum ba, ha ministère o. So ministère ama noon, ministère noon ɗon yimɓe ganda ko fédération waɗi ko foti wadde ko ministère li. Non, c'est-à-dire jiɗmi wiide, sa yimɓe ɗo. Hélas, sen goni ɗo en temps men gasat taw nde ɗo rogere ɗum ɗiggata. Mais pour terminer, pour terminer quand même, ay l'État kañum waɗi coiffé fof. Mbimi hande ko fotino match Sénégal. A faami? Le ministre des Sports. A faami? Ko kañum woni patron, président fédération. Wasse, mi jokkita. Kañum woni patron, président fédération football sénégalaise. So président fédération football sénégalaise waɗani rôle muɗum, yo waɗ ɗum, yo waɗ ɗum, yo waɗ ɗum e lawol. Ɗum wa ɗum ko goɗɗum. A faami? Ministre des sports kay wona sport tan jogui. Ministre sport wona sport tan huufi. Mais hande, huufi jeunesse, o huufi culture. Non, attends. Donc onon waɗde ɓe ga yo mbaɗ ko poti waɗde ko ha gandamo haw salo. Ay, ko toon problème o fof ko toon woni. Problème o fof woni ko, comme par exemple le ministre des sports huufu ɗiɗo ministère uji. Ɗon kam mi yadani hen. C'est très compliqué. Ƴeew. Ɗon kam mi yadani hen. Sport, sport ko hunde hewde caɗele. Sport ɗum woni ko hunde hewde caɗele. Ɗum woni caɗele ɗo fof noon. Culture ko hunde hewde caɗele. Jeunesse ko hunde hewde caɗele. Ɗum kam vraiment mi yada min bangga hooram. Wadde noon, en foti waɗede séparé. Wadde ana yi ko ɗum ɗo woni caɗele. En foti waɗede séparé. Ƴeew ko ɗum ɗon woni caɗele ɗe noon. Kadi oɗo saaha mo gonen, blocage goɗɗo nene waɗi toon to CNG. Ma en garto hen tigi rigi ha mbawen yaññade hen tigi rigi no hannirta. Hélas, so tawi en goni ɗo, temps men gasat, tawa en garani ko toɓɓe ɗe ganduɗa hoore ma en jiiɗi arde. Joni holno yimɓe mbaɗata tan ha ɓe ganduɗa kañum woni supporter uji, on ɗon communier gonnoɗo hakkude mabɓe e supporter uji ɗi wawa wontude hakkude mabɓe e équipe nationale du Sénégal? Non, je pense que ko aɗa andi l'équipe nationale du Sénégal, ala, min mbi sikki ala Sénégalais gañɗo ɗum. Presque pratiquement yimɓe fof ne jiiɗi équipe nationale Sénégal. So wona tan, bon, mi anda, hein, quelque part, so wona ɗum somi haali tan wiyete ke woni gonmi ke, je fais trop de la politique. Mais je te jure, hein, équipe nationale Sénégal ala gañɗo ɗum. Heddo, min ñagotomoɓe tan, oɗo match paaɗo. Match maɓɓe janngo, yoɓe pi. Yoɓe pi pour ɓe mbawa wadde retrouver confiance peuple. Ils vont retrouver la confiance du peuple. Hay so tawi peuple o ala, ma ñamlo yah tawoya. Ok, d'accord. El Hadj Abbas Sarr, jokken tigi rigi, men gonɗen koye seɓɓitere yewtere nde. Il paraît que won résultat ji ganduɗa aɗa jogui ɗum toon. Ɗum koko yowiti e phase départementale toon to département mo Podor. Gartana en hen très rapidement ko adi keɗen guude yewtere nde. Ko noon, musidɗo tedduɗo Djiby Dieng, mi salminiima laawol gonngol, mi jaarniima. En calminii denndaangal ɓesngu département de Podor kala. Hannde enen nganndi ke phase uji départemental 2024, joua ko toon e stade municipal commune mbo Fanay. Taw ni parrain o ko le maire de la commune de Fanay. Donc mbeɗa anndi e oɗo sahaa kam omon heblono, malgré noon caɗeele goɗɗe e nder ɗin ɗon diwanuji woni diƴƴe naatɗe ɗe, vraiment, mais ittani quand même vraiment eɓen keblano ɗum no hannirta ni. Donc hollirde tan, ɓe quart de finale uji joui ha gasi. Donc joinno premier quart de finale o ko Yakar mo Djoum joue contre Nianga. Ko Yakar mo Djoum kañum fi 4 buts à 0. 4 buts, Nianga dañi 0. Deuxième match o jouno ko Étoile mbo Thiangay, de la zone de Dimat, Tulde Dimat, ko kañum hawruno e Lamtoro Guédé. Ɓe mbaɗi 0 but partout, ɓe jeeyi tir au but. Donc ɗon, ASC Étoile mbo Thiangay ko kañum dañi 4, Lamtoro finalement dañi ko 2 tirs marqués. Caggal majjum ngaren e ASC Kawral hakkunde mum e ASC Pinal. ASC Pinal était une étoile montante mo ganduɗa hoore ma wonno ke ɗum ɗo, parce que enen gandi, ASC Kawral kañum wonno tenant du titre, mais ko eɓe mbaddi ko 1 but partout. Caggal majjum noon ɓe jeeyi tir au but, ASC Pinal ko wattindi fiideɓe. Donc là, on félicite ASC Pinal et ASC Étoile de la zone de Tulde Dimat, ganduɗa hoore ma vraiment dañi fartaŋeji. Mais enen gandi, caggal majjum garɗen e demi-finale uji. Demi-finale uji noon, ASC Kawral mo ganduɗa hoore ma ko ASC Pinal fino ɗum waɗa repêché. Nde watta repêché noon, o arti, franchement, o arti, o arti de doole, o arti de doole tiiɗɗi, ɗi ganduɗa hoore ma vraiment, tabarakalla, machallah. Donc demi-finale uji jouno ko ASC Pinal, kañum jouno contre ASC Yakar mo Djoum. Finalement, ko ASC Yakar mo Djoum wattindi folde ASC Pinal par 2 buts à 0. ASC Étoile mbo Thiangay, kañum joue contre ASC Kawral mbo Fanay. Ɓe mbaɗi ko 0 but partout, ɓe jeeyi tir au but. ASC Kawral wattindi dañde 4 tirs marqués. Ɓeyto dañi 3 tirs marqués. Donc finalement woni 4-3. Joni noon ko ASC Kawral ko kañum jogori joude finale contre ASC Djoum. Kono noon ko sous réserve, parce que ASC Étoile aussi ko porte réserve. Mo ganduɗa hoore ma, en ganda réserve o jogori ɗum. En tout cas, so tawi réserve o jaggi, wadde fitti jogori joude finale o ko ASC Étoile e ASC Yakar mo Djoum. Mais enen mbawɗen jaggude tan ko pour l'instant la finale se joue entre ASC Kawral de Fanay et ASC Yakar mo Djoum. Donc enen mbiya que le meilleur gagne. Ko adi verdict o kala. Vraiment ko adi fof yo Allah waɗ hen sutura ha vraiment match uji fof gasa no mbirunoɗen ni départ. Woni football ko ɗum retrouvaille de la jeunesse. E ɓayde ko ɗum retrouvaille de la jeunesse, moƴƴi ko ɓe mbaɗa le fair play, ɓe joue ɗum dans de très bonnes conditions, ha gasa e jaam, hay goto gañirta, et puis vraiment ɓe tijjo hitande fande quoi. Ko noon tigi, El Hadj Abbas Sarr, ɗon ɗo kalɗa woni zone mo, ɗon ɗo kalɗa, gummiɗen département de Podor, en mbaɗat tabal ha ndiwen département de Matam, jeeyen ha toon to département de Kanel, toon to commune mo Kanel, plus précisément, toon ne kadi aɓene goni e nawetanuji mabɓe, woni tan championnat zone mo Kanel, ene woni tan ñande samedi nde, a waɗino pottital, ngal ɗon pottital noon wonno ko derby hakkude ASC Law A wondude ASC Ƴellitare. Non noon fartaŋe wodani ɓen ɓe ganduɗa kañum goni ASC Law A fi ASC Ƴellitare, 2 buts contre 1 ñande dimanche nde. A waɗino pottital, pottital ngal wonno ko hakkude ASC Sayer kam e ASC Dental. Ene wayno ko ASC Dental kam dañi fartaŋe folde ASC Sayer, loggol gotol e ndigga janngo. Hande noon woni ñande altine hande ma pottiɗe jokku programme match goɗɗo hande ko hakkude Lawbe kam e ASC Thielol. Ɗum noon wonata ko sanga 16 heures, walla mbiyen ɗum pottital ngal waɗi ni ha gasi e oɗo saaha joni ma en gartoyi e on ɗon résultat e ganduɗa hoore makko kañum woni ngal ɗon pottal bangal hakkude ASC Lawbe kam e ɓe ɓe ganduɗa kañum woni ASC Thielol. Ko wona ɗum ko El Hadj Abbas Sarr, final mo ganduɗa ma wat toon to Kanel, final coupe MJK. MJK noon ko fedde sukaɓe daraniɓe gam ɓamtare Kanel, tournoi mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum toon organisé, tawa on ɗon tournoi waɗi représenté ko 13 ASC gonɗi e nder wuuro Kanel. On tan on tournoi final muɗum jaggama wonata ko ñande samedi 19 octobre 2024, inchallah. Ɗum on wonata, donc noon on ɗon final ma won hakkude ASC ɓe ɓe ganduɗa kañum goni ASC Sayer, fettita on ɗo, fettata on ɗon final ko ASC Jam Weli, e kam e ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni ASC Yirla, ko kañumen goni fettoɓe on ɗon final. Ma en gartoy hen tigi rigi so tawi ni en dañi ma en jaa kawroye on ɗon final El Hadj Abbas Sarr. Ene woni tan noon ko ɗum ɗo woni ko kemnoɗen artude tigi rigi e ko yowiti e zone nawetani. Eɗen ñaagui aussi heddiɓe so keeɓi résultat. résultat ji mumen, ko wayno ko e nawetanuji e zone uji goɗɗi ɗi mbawata neldude en ɗiɗon résultat ji ha mbawen enen aussi wadde ko ɓe ɓayyinde ɗiɗon résultat ji no hannirta. Hélas, en gardama hen ha ɗo, konngol ma cakkitingol. Ko noon, musidɗo tedduɗo Djiby Dieng, ko weltanadema, weltanade yeeɓiyankoɓe men, mais également aussi weltanade musidɗo men tedduɗo, ɓiɗɗo babiraɗo meɗen, mo ganduɗa hoorema wiyete ko Seydou Adama Sarr. Hande mbi sikki a yi no mbaymi vraiment yontede. Machallah. Oɗo chemise baɗɗo fayida, plus cette belle montre. Vraiment ko kanko Seydou Adama Sarr, vraiment mo gandanɗa hoorema ko woni ko toon to Rewo. Min pottuno e dental ngal ganduɗa hoorema ko dental fedde Fanay Tekan Thiangay. Ko kañum min pottuno toon to Tekan. Finalement, vraiment, o wi kam, o ɓayde vraiment à chaque fois aɗa andi télé ji, moƴƴi ko vraiment mi ɓorninma ɗiɗo comci baɗɗi fayida. Ɗum noon enen jettamo, enen jarnamo. Enen mbiya également aussi, won yo woɓɓe ngara, hein, parce que vraiment que ça fait partir quoi, parce que ɗum ɗon ko ɗum waɗata buzz, vraiment gueɗe ɗe. So tawi joomum yalti, vraiment ina wawa vraiment ngardude no hannirta ni. Tigi. Ɗum noon Seydou Adama, merci Seydi Sarr, mi weltima. Dom Bay, vraiment, ko ɗum welamma mawɗo, parce que ko ɗum surprise e yam. Wona hunde ganduɗa hoorema mbiɗa fatno, wona hunde ganduɗon ɗum. Non, non, ko joomum tan wela diine ma, wela ma tan, itti tottima, wima ɗum ɗo jiɗmi ko ya ɓorno ɗum. Vraiment, parce que mbiɗa andi aɗa waɗi niyete. Donc ɗum ko welamma mawɗo quoi. Tigi. Donc Seydou Adama, merci. Et chapeau à mon frère Seydi Adama Seydi Sarr, a jarama. Tigi rigi, chapeau à Adama Sarr, mo ganduɗa, Seydou Adama Sarr, mo ganduɗa waɗi, waɗini ɗum ɗo, mo ganduɗa kañum woni El Hadj Abbas Sarr, ko noon tigi jaltowo e télé ñande fof kam wi tan ko ɓornede. Musidɓe tedduɓe, hettiɓe, heeɗiɓe, ndaroɓe Ayaw Pindi TV, ene wayno ko ɗum ɗo woni komin kemno on, addande on hande e yewtere moɗon wiyetede Bool Sport, yewtere nde ganduɗa herori ko senggo coftal ɓalli, en kunani bandiraɓe noon, inchallah ma en gartu, ma en gartu garen e ko yowiti e ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa oɗon pooɗe ndure nena woni e CNG, woni, ko yowiti e alhaali lamba ɗo e nder leydi Sénégal. Ma en gartu hen, tigi rigi gadden ɗum yimɓe ɓe, kono wiide on kadi saison lamba o kadi ɓoyata joni o uddita, so udditi kadi ma en gartu hen kadi, ma en gardu kadi e ɓe ɓe ganduɗa kañum ɓe haqqillaji men peɗɗiti to fannu senggo lamba, kamɓe ne ko si maɓe garɗo e plateau ɓe mbawa firande ne faccirande ɗon foof no hannirta ni, saabu ɗum mbiɗen ko Bool Sport, Bool Sport huufi ko foof, rendini ko foof. Ko ɗo woni ɗo min, kaddata e moɗon ha yontere fande e oɗo waktu ɗo e Ayaw moɗon, Pindi TV. Allah jarama, on jarama. Merci. Big up. Big up. Merci beaucoup.